Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓinduji e ndeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka altine hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna fof ha oɗo mboro sawo holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna fof no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko walla babam Moussa Niang e roɓɓindu jayndeli ɗi no pinirɗa hannde no weekend ma waɗi noon tigi poɗɗa wiide o babam bon fête des pères puɗɗoɗa yaade goɗo ko hanki wonno fête des pères mi tottima cadeau baba dal Moussa Niang timmi hankaji ko noon tigi timmi haalaɓi ceer cadeau père o ari kay hankkadin c'est fini ko noon tigi Aissata Ndiaye mi salmini juurimama mi wi no weekend o no mbadduɗon e ya garta e gueɗe baɗe noon hen calmini yeeɓiyankoɓe ayaw habrede Piindi TV woni balɗe ɗiɗi ganduɗa ko en garani ɗo wonde ɓe kelle gadene kono e jogo e bawɗe Allah en garti ɗo e altine ɗo wonde ɓe ganduɗa addandeɓe ko siifa e kelle gadene jeyde leydi Sénégal en calminiɓe goto e mabɓe kala ɗo wawi wonde no wawi woni noon tigui Moussa Niang ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui ha joni ganduɗa ko jeyde leydi Sénégal en jokki rewidade on tourné économique mi hoore lendi Macky Sall hay so tawi ganduɗa ko gayni on tourné économique ha laaɓi ha joni de ko nattal makko ene jokki tawede nder jeyde leydi Sénégal ene wonno oɗon fayru fannu dawrugol woni tigui ɓurɗo jojjude walla mbiyen ɓurɗo artude e nder jeyde leydi Sénégal ɗiɗen jokkiɗen e o subaka altine noon tigui jeyde las udditidama jeyde las ene wayno ari natal on hoorejo assemblée nationale leydi Sénégal kono kadi on hoorejo alliance des fronts pour le progrès ene way noon paami tigui ko Moustapha Niass mo gonɗa kay ɓe mbi o tabitini ganduɗa ko position makko e kaɗon noon landa walla mbiyene oɗon coalition Benno Bokk Yakar e ɗiɗon sumgoji local ɗiɓe payya beele de landa makko kaɗon ganduɗa kay ko ma jogo position goɗɗo walla mbiyenna ma serno oɗon coalition Benno Bokk Yakar ɗum woni ko jaynekoɓe las gartiri hela mabɓe tataɓo ko ma ɗum ko kay ɓe garti natal hoore lendi lamtoro bour gueɗe Makki Coumba Thimbo walla mbiyamo Makki Amadou Bouɗi ɓe mbi ko caggal toro e belleldi Fouta Toro ene wayno de oɗon gorko cedɗo ganduɗa ko hoore lendi Macky Sall yillima tigui to ganduɗa koye diwan mo Jolof ɓe mbi ko inmare imen o Jolof ganduɗa ko yiya ko kewen yimɓe Aissata Ndiaye ɗo a dañata to tuttuɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yiya ko hewɓe tigui jaɓɓimo tugude Linguére ganduɗa koye haytama Dara Jolof kañumen kala jalti foyade Macky Sall ɗum ne tawi nder helle mabɓe jeeɗiɗi kamɓe jeynen koɓe las jeyde Le Soleil Le Soleil ari koye natal on mo ganduɗa ko coordinateur de la communication de la présidence de la République kanko woni porte-parole alliance pour la République wiyete ko Seydou Gueye ko kongi makko tigui gardi e ndeɗo jeyde guendiri e oɗo subaka o wi ko oɗo tourné mo Macky Sall waɗi résumé walla mbiyen ganduɗa ko tonggui kala fannuji dawrugol leydi Sénégal kono kayya holliti ganduɗa wone gueɗe ne holliti wone yimɓe tigui poti artirde jabbere mumen saabu ɓesgu Sénégal kono kayya on diwan rewo leydi Sénégal woni oɗon nooro holliti tigui ha joni ko Macky Sall ma e ɓerde mumen woni konguiɗi suuti uddita goɗo hella Aissata Ndiaye ganduɗa tigui ma taw toon alhaali oɗon suka debbo wiyete ko Hadisatou Kene me ganduɗa kay ko yeeta ko foin ɗum kay ganduɗa kay yo tawte hen ɓe mbi ko une batate à l'épreuve sa udditi hello Diene ma taw hen holno gurdam on gorko alhaali ganduɗa ko ngakkere ndenka to Keur Massar mbawo e Tivaouane Peulh ene wayno de ɓe garti hen no hannirta niya gun ɓesgu e Aissata Ndiaye oɗo saaha ene wuuri Kaya Mbeya kan haalani tawi helo mabɓe sappo ko maɗum ko kay nder ndeɗo jeyde guendiri oɗo subaka ene tawi hen no on directeur mabɓe général hewno wiide ni yaham koddu ndende mbayya oɗon éditorial mo hewno wadde kala e altine ko hello sappo e tato ha sappo e jeegom on ndeɗo jeyde guendiri Le Soleil mana foin woni gooƴi foin woni gooƴi noon tigui jeyde Le Quotidien rewi hen jeyde Le Quotidien Madiambal Diagne arti tigui ganduɗa koye guittogol oɗon gorko ko général Jean Baptiste Tine ene wayno de e wiide ɓen jeynenkoɓe ɓe Madiambal Diagne itti oɗon gorko ko on dossier mo gonɗa ko capitaine Oumar Touré kono ko yiya ene jeeya hen ɗiɗon seppoji ɗi lewru mars alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko ene jeeyade ganduɗa ko yiya ko gueɗe ɗe ganduɗa ko oɗo gorko Jean Baptiste Tine waɗani ɗum maîtrisé saabi tigui hoore lendi ittimmo ɗum woni sababu wiide jeynenkoɓe ganduɗa ko Le Quotidien ɓe mbi ko on dégât collatéral ene wayno de ko dossier mo oɗon no ganduɗa ko Ousmane Sonko Adji Sarr eɗon dossier émeute mois de mars woni sababu iwde oɗo gorko udditi nde jeyne Madiambal Diagne hela mabɓe natawa ma taw en kaɗon haala sen jeeya ɓen jeynenkoɓe garti gun jillu hoore lendi ɓe mbi ko caggal ndew ummi Fouta Kumbalu Mama ndew rewi Linguére ene wayno de o wi fartangi yindita Ali Ngouille Ndiaye kono kay on gonnoɗo jagoro gueɗe leydi
on gonnoɗo ministre de l'intérieur yaltini yimɓe keweni mon tigui yo jaɓɓo hoore Lundi Macky Sall woni sababu jeyniyankoɓe Madiambal Diagne ɓe wiide Macky retrouve son ali kanen tawi nder hela mabɓe jeeɗoɓe ko maɗum ko kay ɓe garti e ɓeɗon no ganduɗa ko ɓesgu yofo ɓe ganduɗa kayya ɗo to aéroport o waɗa ko leyɗele mabɓe tigui gonno ɗon aéroport Léopold Sédar Senghor ene wayno de ganduɗa ko Macky Sall ittiɓe ɗon farniriɓe jasa beele de haaɓe kefta ɗeɗo leyɗele kono de ɗiɗon lebuji beltaki hen woni sababu e sumgoji paaɗe haaɓe ganni wadde walla mbiyen haaɓe ganni wadde sanctionné oɗon APR uddetelo ɗiɗaɓo ma taw hen kaɗon haala ɗum de woni ko taweteɗo kono caggal kane Aissata Ndiaye lancement éco mo ganduɗa ko goomu seeda o ene wayno de wattama hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeeɗiɗi manam 2027 jeyde Vox Populi ko addi Vox Populi ari koye natal on mo ganduɗa ko yeho dogowo médiation wiyete ko Alioune Tine ene wayno de o suuti konge alhaali ganduɗa ko faggol leydi Sénégal walla mbiyenna dawrugol leydi Sénégal la politique du pays et ortien oɗon gorko no hannir ni il ne faut pas jouer avec les allumettes dans un pays où nous avons du pétrole et du gaz Aissata Ndiaye o yiiɗi wiide ko ganduɗa ko neɗɗo so ɓaɗima pétrole so ɓaɗima gaz fotani tigui fijirde almette ɗum noon ko gonga celluɗo woni sababu noon ko politique hande dawrugol leydi Sénégal yogay cowmami cowtumami kono kadi haalullaji ganduɗa kay ko kantoriɗi e gueɗe kay ganduɗa ko jeeya noon woni sababu oɗon gorko artude hen wiide yo yogay ganduɗa ko dilloɓe dawrugol gartira haqillaji mumen ka woni tawate ko hen caggal kan on gorko ganduɗa kayya arte jillu hoore leydi o wi ko so tawi hoore leydi Macky Sall waɗi jillu faggudu ko hunde hande wonde ala tigui ganduɗa ko caɗele wonde hen kono kayya hol mbaadi oɗon tourné holno tigui no foti waade o ko ɗum ɗon tigui addi ganduɗa ko wone caɗele walla mbiyen foti addude wone caɗele caggal kane ɓe gaari e gurnama ɓen ɓe ganduɗa tigui ko renoɓe diƴƴe walla mbiyen renoɓe palose uji leydi Sénégal palose uji tigui ɓurɗi hulminade ɓe mbi ko la vie multiple risque de sauveteur en milieu aquatique ɓen tigui ganduɗa ko waɗoɓe sauvé walla mbiyen danduɓe pitali so tigui tigui pandima e yoolade woni sababu tigui artuɓe hen artude mabɓe no hannit ni ko losko yañgo noon woni ko jaynenkoɓe Vox Pop mbaɗe mabɓe ɗum ne tawi hello neeɓo hello jooɓo ndeɗo jayde Vox Populi jeyde les échos ko addi les échos arti koye ganduɗa koye oɗon no paano walla mbiyenna ɗen caɗele ŋakkere radiothérapie to hôpital Dalal Jammo Guéji Waye ha joni de ɓe garti hen ene wayno de ko oɗon radiothérapie o woni tigui ganduɗa ko wongo e panna kalgo ñifi tigui ala tigui ko huɓɓere mum woni sababu tigui yogue ñawnoɓe ganduɗa ko to hôpital Dalal Jamma kañumen tigui patinama Dantec Aissata Ndiaye ko hunde hulɓinide ha joni e wayno nda ganduɗa ko addi kulole fayre ɓeɗon ñawɓe tawatinoɓe nder oɗon hôpital ko situation mo ganduɗa noon inconfortable ko situation mo ganduɗa ko yooɗani walla mbiyen kamɓe kala ɓe jonna ɗum uddinde jande les échos hello neeɓo ma tawen kaɗon haala caggal kan ɓe gaari e ɓesgu Casamance ngu ganduɗa tigui tawateɓe to kulle ñaaya ene wayno de kamɓe mettere mabɓe walla mbiyen holko muusiɓe woni holɗum ko éco-travage ɗum hokkede alhaali ganduɗa ko ren carte rouge national carte ganduɗa ko pewnugol mum e gueɗe baɗe noon woni sababu kamɓe kala mbaɗi jonde kuccidiral janenkoɓe e rade ganduɗa ko yiya ko yo laamu leydi Sénégal hokkiɗo oɗo marché éco-tra saabu ɗin sinoji kokkaɗe ɓe mbi ko ɓen kala ko mbawi dañde ko haajuji mumen ɓuuranno men kono kay gollirta golle ɗe no goɗi poti gollir ni uddindeɗo jayde les échos hello jooɓo ma tawen kaɗon haala jeyde Futur Média l'observateur Futur Média ari koye natal on tigui joom nden jayde wiyete ko Youssou ma jiguen Ndouro o woni ganduɗa ko le lead vocal du super étoile enen ko entretien walla mbiyen jonde junde woni ko waddi ɓen jeydiyankoɓe makko e haalde ganduɗa ko énergie solaire wayde ko ɗum ko biyata énergie propre et protection environnement makko ene wayno de to galle makko e wiide makko kay waɗi toon énergie solaire taw ganduɗa kay omo wawi hutorade kuɓɓama ko ganduɗa kay ko ala e cogguli dotari kono kay ko ala e jobdi ɗum tigui woni ko arti ene tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jeydiyankoɓe l'observateur caggal kana Aissata Ndiaye ɓe gaari ganduɗa ko caɗele holla ko saabi tigui ganduɗa ko waɗi ralentide walla mbiyenna holko kali on campagne de vaccination entre coronavirus ɗum ne tawi nder hello mabɓe neeɓo hello mabɓe jooɓo kamɓe ɓen janiyankoɓe Youssou ma jeguen caggal kana ɓe gaari ganduɗa ko on banditisme kono kayya gun jangu yenama ɗum hôtel La Pierre de Lys taweteɗo to Toubab Dialaw ɗum ko hello mabɓe jetaɓo kamɓe jeyniyankoɓe l'observateur jeyde libération kan woni jokkuko ɗo kan tagui tawate ko helle jetaɓo l'observateur kan nde woni yaccinaka e nder jeyde libération ɓe mbi ko nuit de terreur à l'hôtel Pierre de Lys ene wonde ko bandiji jane oɗon hôtel ganduɗa kay Aissata Ndiaye ɓe keɓani gañdi hay goto walla mbiyen ɓe keɓani yoɓade fitan hay goto kono kay ɓe mbaɗi toon gueɗe kantirɗe ɓe mbaɗi toon ganduɗa ko yoguey gueɗe caggal nde ganduɗa ko goto mo ganduɗa noon nder hôtel he nde yalti ko nden de ɓe dogui eɓe nawori oɗon auto mo ganduɗa
ganduɗa koy ko tawet neɗo e nder oɗon hôtel on oto noon ɓe tawa to yitama tawa to ko to saliya kono kay hay goto tigui tawa kay nder makko ha joni noon ɓeɗon gendarme ɓeɗon gudditi losko gam de andude holto ɓin bandiji coomi saabu tigui on diwan leydi Sénégal teskama tigui wargoli teskama tigui gueɗe kantoride tubab dialawo oɗon noon debbanande walla mbiyen oɗon musiba wonno tigui koye jamma aljuma ɓennuɗo o Aissata Ndiaye woni sababu tigui jane koɓe libération loski hen hayno ɓuuri yajirde ɗum woni ko tawete e nder ndeɗon jeyde oɗo subaka ganduɗa ko altine jeyde stade coftal ɓalli uddata damal stade coftal ɓalli ɓuuri artude ko oɗon euro 2021 ardude natal on gorko wiyete ko De Jong kono kay natal Delik on 3e journée euro ma yuɓɓuno hannde ni kono kay ɓe garti e natal ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko o équipe nationale mo Italie yadude oɗon 10 mo on équipe wiyete ko Marco Verratti petawto to Chelsea kono kay Chiesa kañumen kala garti ɓe piyi que les Pays-Bas pourront-ils imiter l'Italie beele des Pays-Bas ma ñemboye oɗon équipe mo Italie ɗum ko namdal kono koy kamɓe tigui poti jaaba ɗum ɓe gatti ha joni no hannite e ɗeɗon baroɗe leydi Sénégal tawete tigui e nder ndiɗo leydi wonɓe vacances gam kayya arde wadde yogue gueɗe kono kayya jokkuɓe wadde golle fayɗino ko heno Sadio Mané on inauguration hôpital mo waɗi tigui e wuuro mabɓe e ñalawma hanki o to Bambali ko hôpital mo 350 millions ko préji CFA woni tigui ko hokkiriya ngoɗon no wuuro makko caggal kan ɓe garti hakkude Allemagne e ganduɗa ko Portugal 4-2 kono kayya e ngal ɗon pottital hakkude France e ganduɗa ko Portugal ene wayno de Cristiano Ronaldo e wondiɓe mum victoire qualifie défaite ene wayno haaɗiniɓe ɗo oɗo euro 2021 ɗum woni ko tawete nder ndeɗon jeeya Aissata Diaya ɗum de wonno ko sifa e kella gadani jaydi leydi Sénégal oɗo subaka altine noon tigui Moussa Nia payaten koye eɓɓore wonde hande noon garene udditirgol juma ganduɗa woɗino toon to ganduɗa kañum woni looɓali noon nani nder département mo Matam udditirgol juma oɗon noon dañi koye aljuma oɗo ɓennuɗo e tawtorango ceerno Dialalo Dine Ba e kadi omo ganduɗa kanko woni questeur mo assemblée nationale woni kadi maire mo Horkoƴere ni wiye Daouda Moussa Dia koye ɗin konngudi ni walla koye gon felo jeɓɓeten kettoɗen hen questeur Daouda Moussa Dia adda konngudi mum e udditgol jumagol ɗon ganduɗa dañino toon to diwan mo looɓali te omo tawtorano ɗum noon wonata tan koye haalirde Gawsu Diako mi salmini bandiraɓe foof no mbirɗani hannde ko ñalawma aljuma ɗo e looɓali sababu won noon ko uddital juma looɓali uddital juma looɓali noon hannde ko événement mawɗo gaga looɓali ɗo e nder diwan o foof hande wuuro ngo fof noon heewi yimɓe ko noon on foti waade ngati juma o so tawi a naati a yimo a andan ko liggey tigui rigui kono ko yetere Allah aussi mawde e wonande looɓali naɓe min jettaniɓe Allah kono kadi min jettini Allah sukaɓe e rewɓe e mawɓe looɓali naɓe surtout wonɓe diaspora waɗɓe doole muɗumen ndendini kalisaji muɗumen ha maahi juma baɗo dani yodde ɗum ɗon noon so tawi min kawri hen alay saago min gara adduno min ko garal président de la république no arno garno min garno jaɓɓade ɗum kono mi fotini looɓali naɓe kala nde jiiɗi uddide juma o kala hono mbawmi wonde mami taj mbaɗan ɗum foof mi ara mi hawra hen Allah waɗi noon mi ari kiis ngal ɗo garal ɗum ɗo kadi tawi fawi kam hen ko yettere Allah minen mi yetti Allah koko ɗumi saaha e ha tan ha mbawmi hawrde oɗo ñalawma ko ñalawma baɗɗo fayida yimɓe jeehi heewi yimɓe ha ɗon tan machallah juuli kadi e jaam ñaaguima duwuji mi ñaagi Allah duwaji ɗi yo jaaɓe eyyi ko ɗum wonno ɗo garal amen hande ɗo hen noon tigui Moussa Nia ayi ko ganduɗa yiyete ko ɗum kewno toon ko wiide tan yiyete yo Allah jaab duwaw kala ko duwa e oɗo juma saabu kamɓe ndendini koppareje mabɓe kamɓe looɓali naɓe Matam naɓe e julɗo kala bawɗo wadde hen mbuɗu mum waɗi hen ɗum noon ha oɗo juma wawi darade hande ha uddita e aljuma oɗo ɓennuɗo Moussa Nia ha joni koye oɗon diwan keddotoɗen saabu ine anda gardiɗo leydi ndi nane tournée économique ɗeɗo balɗe
fof woni yaade ƴeewoyde yete goƴaji yimɓe ɓe e nder leydi ndi kala ɗum ɗon noon Fouta heddaki hen caggal sabu yiyama darde mabɓe ha toon to diwan mo Matam ha diwan mo Kanel fof ɗum ɗon noon yiyama yete toon to ganduɗa woni Bosoyaɓe kanko gardiɗo leydi ndi Moussa Niang o yeehi toon o jippima toon o waɗi toon inauguré ko heewi kono kadi yiyama darde ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Bosoyaɓe naɓe Horko Ƴere naɓe walla mbiyen Matam naɓe fof no darori hande e caggal mo ganduɗa woni Daouda Moussa Dia ɗum noon hollitta tan ko so tawi kanko ala ko waɗi toon walla darde makko ala nono way toon ɓe nottakomo saabu yimɓeɓe hande kangaka sa jaɓaki ɗumen walla a yeeƴaki ɗumen kañumenne sa yiiɗi daronoma darontakoma wadde noon yiyama no feewi noɓe darori kanko gardiɗo leydi nde o jippi ala hayɗo fawi koyɗe Moussa Niang yiyama e ɗiɗo ganduɗa woni élément mbaɗowo défilé Moussa Niang ko noon tigui Aissata Ndiaye Lundi ganduɗa ko ɗi mbiɗon kewedi yimɓe Bosoyaɓe koko ɓoydi hen saabu ruttade historique seeɗe ganduɗa ko ɗiɗon dimade Abdoul Bocar Bou Pende Segal ɗon tigui ɗi mbaɗanno escale wadde mbiyenno ɗi mbaɗiranno escale e nguɗon laamu hanki ko noon tigui ganduɗa ko laamu Macky Sall waɗi ɗon escale yidire ndinna mbaɗode ndi ganduɗa koye ko damga kala wasirtondi saabu hande ganduɗa so Daouda Dia alano e nder damga o ma wot ko tekni nous parlons en connaissance de cause oɗon choix mo ganduɗa ko ɓesgu Orka Diare Guelleji Birom Demba Dogo waɗi porté sur choix makko ganduɗa kadi ko gongol simtani ɗon alandi ɓe mbima le pire échec c'est le fait d'essayer de satisfaire tout le monde on mobilisation mo ganduɗa tigui teskama toon e nder Orka Diare mo Daouda Dia waɗi réunir ɗiɗon village uji foof tuggude ganguel suule ganduɗa ko ɗiɗon pomoji ɗi waɗi tuggude ganguel suule ɗiɗon machine ngaji ɗi hokki tuggude ganguel suule ɓen ɓe mahani tuggude ganguel suule ɗen guesse ɗe waɗi irrigation tuggude ganguel suule ɓen ɓe ganduɗa tigui ganduɗa ko joɓata ndiyamma tuggude ganduɗa koye nder commune Orka Diare foof oɗon commune no wayi mawnude wona électricité wona ndiyamma wona ɓesgul ɗi wona investissement wona tigui financement ala ko ngun ɓesgu ngakka wadde mbiyenna département de Kanel so tawi tigui ganduɗa ɓe mbaɗi mobilisé dental pongal ni ɓe mbi ko ganduɗa président sa yi ɗum ɗo kala ko sababude Daouda Moussa Dia wadde mbiyen ko hunde hande ko l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ene wayno min no yimɓeɓe mbawi hewirde ni no kewirni ganduɗa ko hayto tuttuɗa dañata no mbiɗa ni ene wayno min mboɗo yewi ɗum noon c'est que hande ko pulagu ngu foof walla mbiyen région de Matam foof fonno rentude wona caggal makko waɗamo ganduɗa ko holle président Macky Sall min ngala ganduɗa ko poɗɗo e Daouda Moussa Dia te ɓe gandinamo so tawi tew wayno no heeñere ganduɗa ko laaɓi sohletake ay leader aji Fouta kamɓe fof ɓe poti wadde makko ganduɗa ko janggude makko wadde makko roy c'est que alan ko hollum sociabilité o nan ɗon alandi hollum la politique sans le politicien nan ɗon c'est ganduɗa ko na la force tranquille nan ɗon Daouda Moussa Dia bon il agit beaucoup et il parle peu yimɓe fof keftine makko ɗum noon parce que haala ka hewani kono golle ɗe a wawa limtu ɗum toutes ces réalisations dans le damga dans le guinar personne ne peut le dire tuggade ganduɗa ko Kanel fayamma cempeng ramma ɗo gore bere ha loobale hande to garɗen ɗo hay nder oɗon commune on Kadiare mo ganduɗa ko mo ardi hande walla mbine nder département de Kanel ala tigui ganduɗa ko alandi Aissata Ndiaye Pulaar wi so beyɗi kewi ganduɗa ɗi mbalta nder quoi ɓe mbawa waldude nder noon tigui Moussa Niang kalɗa koko waɗi fayida woni neɗɗo mo ganduɗa ko liggoto ko ɓuuri hewde eko haalata ko saabu hande politique hande sohla ko neɗɗo mo ganduɗa so darama wiyama holko ligga wooda ɗo jooɓi feɗendu muɗum wooda ko ganduɗa ine wawi memede wooda ko ganduɗa ine wawi fawede hitere kono noon wona tan ko min waɗi ni walla min waɗi ni walla min waɗi ga mobilisé ɗum ɗon wona haalaka hande haalaka ko holko goto fof liggani toon to ganduɗa woni diwan mum toon to ganduɗa woni département mum kono kay Daouda Moussa Dia kam ko mum ko mataw ne wawi fawede junggo ɗum ɗon noon wonno so boyi kumama kewani noon tigui so boyi kumama kewani tigui Moussa Niang wadde koye ɗi konngudi min tottata on aadi lawol gongol haɗe nden tan Aissata Ndiaye ɓorni ɗum ko mawɗo création son jiiɗi e ɗiɗo koyɗi koye 77 550 37 59 dañoton ɗum e mawɗo création ngulekki ari comci koyɗi ɗi ene moƴƴa hen no fewi ko ɗon min tottita on aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonduno e babam Moussa Niang heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiate wondude e Amadou Touré